wonno nder o ewa kadi fawde wawde fande yimɓe e dow ñiiri he nebam ɗam ganduɗa ko ciwtaɗam laaɓɗam ewa itta hetugol ngol nirka ɗum ha moƴƴa. Ɗum noon en calminima kanko e musidɗo men Tidiani Tuundi, kañumne kadi ko coftuɗo ene ara hen jamma ñalawma. En nelti salminago musidɗo men Ahmadou Abbas Ka to en e Bruxelles Belgique, onoon calminirɗen Damal Poular Djiby Camara ceenɗa ha camna kadi ko noon en mbayrima eɗen ƴeewa somo selli musidɗo men Bocar Diama, kañumne kadi en namdo somo selli en calminima. En calmisimi Alassane Kanté e Seydou Ka Mamadou Djiby Kane kadi en calmini ɗum. Ko noon calminirɗen baaɗi meɗen ceerno Baydi Saw ewa Demba Guedda Sone kadi koko onno ko denndiraaɗo ñaamo ñebbe, kono eɗen calminamo eɗen mbatte makko hakkille. En calmini Melu Seyni Sow, ko noon calminirɗen kadi Diatu Camara e kadi sowna Kardiatu Dem. Noon calminirɗen sohna Aissata Sy e Djiby Mamadou Ka. En calmini ceerno Hassane Ka Soro Belli e Diawil Sy. En calmini Djiby Camara e denndagal banndiraaɓe tan aroɓe ɗo en e dental he en mbawa limtiddeɓe, kono hannde kam en heedima ewa ene ñaagi yafuya ɓe en kalani ndiman ɓe ɓarandi. So musidɗo meɗen garowo ari, musidɗo meɗen Kawabu kadi ma woɗɓe yettinani en calminali. Kono ande kadi calminirɗen musidɗo men Ousmane Ka, en ɓayri nandemo, kono en beltini banndiraaɓe aroɓe ɗo en saha saha fof e yewtere he siftinde koye mon gila e wandiraaɓe rewɓe ɓe Abi Abdoul Ka en e Mariam Demba en, en mbayri nandemo eɗen ƴeewa somo selli. Ewon calmini Mauritan naaɓe ewa e Ibrahima Amal Lamma en, ɓeeɗo fof ko yimɓe dariɓe ngannduɗa saha saha fof ene ngara ɗo ndeysan, ene jettina calminaali mumen. Noon calminiɗen banndiraaɓe wonɓe Kongoye Douala, wonɓe kadi Abidjan Mali e kadi wonɓe e Fouta o fof no ndidori ha tengte commune Daabiya sappo e tati wuro Bosoye ngo, Bosoye hirnaange e rewo fof en calmini ɗumen. Wonɓe Faysé ko nande sowna Aissata Sy en, wonɓe woɗɓe fof kadi en calmini ɗumen. Ceerno Lusseyni Sy en ewa kañumenne kadi eɗen jiya darde mabɓe e gollal mabɓe. Ceerno Ousmane Sy en mbiya yo Allah yo moƴƴere. Ɗum noon banndiraaɓe tedduɓe sehilaaɓe, hannde kadi yewtere men ari koye joljole zaman ɗe ngannduɗa ene nguurde mum jamma e ñalawma jogiiɗe moƴƴere, kono kadi hen sa jogiiɗe leeɓde. Hannde kaalte ko wiyete internet. Banndiraaɓe tedduɓe sehilaaɓe, banndiraaɓe tedduɓe sehilaaɓe, on calminaama on njuuraama. Hannde yewtere men fayi koko wiyete internet. Internet eyi min kam jaggere mum ko internet ɗo e nder neɗɗo intérêt mum e ko woni e nder mum. Won noon internet ene waɗi maaleeji ɗiɗi, wayi kono biye haalis ni oga baŋnge, no waɗi ko neɗɗo oga baŋnge ko dessin goɗɗo woni toon ewa so neɗɗo banndiraaɓe tedduɓe sehilaaɓe, on calminaama on njuuraama. Hannde yewtere men fayi koko wiyete internet. Njaafo ɗon nde koko ɓoccitii ewa internet no mbimi ni wayi kono biye haalis ni oga baŋnge ho neɗɗo desinaa toon, baŋnge oɗɗo ko goɗɗo desinaa toon. Kala keɓɗo ɗum ene jogii heen weyitaare e weltaare, e teen kadi ndeeɗoon weyitaare e weltaare ene waawi naw ɗum ɗo ɓuri woɗɗude e adunaaji hee. So tawii neɗɗo heɓi internet ene jogii heen nafooje mawɗe ɗe ngannduɗaa wonande annduɓe meeɗen, liggotooɓe meeɗen ewa waawɓe mooftude ngalu meeɗen, waawɓe wittande en ko wiyetee science, njaltina en ñabbuuji, waawɓe yiɗde janngude Qur'aana, yiɗɓe janngude charia, yiɗɓe anndude ko woni e aduna hee. Jooɗɗaa ɗo jooni jooni ko kewi Chine walla ko kewi Arabie Saoudite, keɗoɗaa ɗum ɗo njeeɓaa heen, njeewtaa heen, ewa ɗum ɗon ne dañi internet. No dañirtee internet hono mbaɗeten ɗo jooni ni e ndeer internet kaalen ɗo mbaɗen ɗo jeewte moƴƴe walla bonɗe ewa aduna o fof yiide ɗum laawol gootol. Par exemple ɗo wonde lolle lolle laamɗo muɗum e
no birde ne lamdo do bay wonde aduna fu on wawi hettade kalten on wawi famde kadi ko jeetene dow ko internet science yitete kala demgal ngal jidda jangude kala leydi jidda aduna no wurti no ñamirta no yartata ko internet yitete avion ngaji jawoji laadi sumareje kala bonande jande baltede bonande fisoje en bomboje baroje jon jon kuccitede yimbe e gande kewde ciitetede defte kewde muuretede bindetede silmaji sinemaji miijoji kewde ene mbawi yaade internet. Internet yeeyi tan haade so wade no gandi neddo ni kala ko neddo miiji nana hen way kono aɗa wawi yitude miijo maɗa jiita hen miijo goɗɗo goɗɗo kaba fo kañum ne ene wawi dañde hen gurna mum kala jiɗɗo hutora ɗum no moƴƴiri ma dañiren no moƴƴiri jiɗɗo hutora ɗum e bonande ne wawi dañde hen bonande ndeke noon internet ko hunde nde ganduɗa hande ene waɗi aduna o fo jokkodiri ala fo ko majji ala fo ko suudoto sirruji ko suudenno fo hankkadi wadde yaltude e nder internet ko ɗum ɗon hande tagui yimɓe ne jooɗo ne kalde o wona kobbillo o wona duunga o wona daabi o wona hong kong taw kam fo e mbawi yettodirde saha goɗɗo wona sen ƴeewi hono wiyete ɗo hande ɗiɗo whatsapp uji en yimmoji en instagram en hankkandi ne kala ko wiyete facebook en e email en ɗeɗo fof so tawi en ƴeewi hande ko internet rewda ɗon nden ko ma lettuji mbinde tampe waɗe poste nde yettoy tan wawi wonde lewru walla lebbi ɗiɗi ko nden ko so tawi neɗɗo noddamo e téléphone eyi ko ma tintine haalane ñalamu rondo torande fo mum ewa kono hande ala majjuɗo hande ala ko suuɗi neɗɗo ene wawno artana wona 20 km wuuro moɗon hoɗo ɗon majja yiile waɗe saatu ya tampe ronka yiiten kono hande internet holli ala fo ko wawi majjade ngoɗo yeeso oɗo aduna enen noon yimɓe en mbawi dañde ɗum en mbawi wadde ɗum en mbawi humpita ɗum saka allah mo ganduɗa ene tagui ɗum noon alay saago yimɓe mbatta hakkille ganduɗa allah ne jiimi mumen koyi ew yimɓe e patan mbay kono laal no jimirta e laal ma ñamrini kala ko woni ha waɗa contrôle allah ɓuuri ɗon kono ala fo ko majjata ala fo ko wawata majjirde jomiral subahanahu wa taala ɗum noon dewal allah e keɗe ñeñƴude so gari yimɓen foti ruttade allah ganda ɗum ɗo ko gandal ngal allah rokki neɗɗo tan wa allama adama lasma hakullaha summa aradum alal malaikata konngol ngol allah wino rokki allah e yeeso malaikaɓe rokki ɓe gandal ko ngal ɗon gandal woni ɗon kadi wona yimɓe fof gandide ngal koɓe gaddi hen nde fof kadi mawat ko heddi hen ko ganduɗa internet fof mawat ko heddi hen e nder intérêt no e noon kadi ene woodi caɗele ɗe ganduɗa ko gonga yimɓe ne mbawi jokkodirde téléphone aji ko gonga hankkandi majjere natti hankkandi ne kala ɗo neɗɗo yiiɗi ene wawi haalde mo weela ene wawi haalde mo weelaka ene wawi haalde mo yiiɗi ene wawi haalde sirruji muɗum hay sanno ko kanko e muɗum tan nandi wona lettre ji bindeteɗi jangguiteɗi walla wona lettre ma janggani wiyeyo kaari ar janggal ma anda sirru maɗa ala ko ane on e on kalɗon mbaɗɗon kala ko mbiɗa ɗon kono noon paamide ko cikka ton yimɓe wonɓe ganduɗa ɗo ala ko onon tan ɗiɗo gandodiri hakkude moon kono laamu ngu e contrôle aji internet alani fof ko mayre kala ko neɗɗo waɗi ko yiitete ñande ɓe beela yiilade neɗɗo ñande ɓe beela wadde enquête aji neɗɗo min jiitata saabu ala fof ko majjata ko sikkete haalama momtama ko fof alani fof ko momta ko mofta ha ñalawmu yonta so tawi joomumen ene cohlana e kaali ko walla ene woodi contrôle uji mbaɗoje gueɗe mumen laamuji ɗi mbawa wittu ɗumen waɗi hande kala téléphone nodda ene andaɗo nodda ene anda noddaɗo e muɗum ene anda ko joomum wi yafude ene anda ko joomum wi saabu fo waɗa ko cassette aji ene mofta pour janggo e jaam ma wona ya duuɓi kewɗi so ande ɗum natti naftude walla kalno ɗum o footi mayde hankkadi ɗum ɗo fuɗɗo firtede ɗum ne kadi ko waɗi en nafoore ko ɗum ɗon firtetake ko mofte tan ha fo so joomumen gari mbawa janggude e ɗum ɗon waɗi so tawi on jeeri youtube oɗon jeeya ko way noon toon e kala ɗo jaaɗo noon tawa toon gueɗe kewɗe haalnoɓe guila e duuɓi temedere en temed ɗiɗen foof kala ko neɗɗo weela noon toon hande ɗum noon alay saago noon yimɓeɓe so keeɓi internet on gartira hagguillaji mumen ndento ko kaala ndento ko mbaɗa ndento photoji mumen ndento no mbaddata e woɗɓe saabu saha saha fo en jiiɗo hen rewɓe walla worɓe e waɗoɓe hen ko hanani ko kantori ɓorto kaala ko fewani mbaɗa ko fewani mbelo nder internet e hankkadi heddo wona koyere wona nimsa mo ganduɗa hankkadi tawa aduna o fo yiide ɗum ala ko mbawɗani aduna ono wayi mawnun ni fof ne kay wona aduna o fo anduma anduma tan ko fotɓe anduɓe mabɓe ɓe ganduɗa onon jiiɗi nokku onon jiiɗi diwan ɓen kam ma jiyay son mbiyanima ɗum ɗo ko kaari walla ko mbi kaari ma ganndu kam ko nokku kaari ma ganndu kadi ko haalpulaal ndege noon nder internet uji goto men foof ene foti rentade ne foti artude hagguille mum ne foti antu ko wal ewa ko ɗum waɗi dewle kewɗe puɗdimo serde hen ceela
caagal keewngal fuɗɗiima bonde heen ewa yimɓe puɗɗiima naatinde ɗum ɗo ɓuri bonde adunaaji an kadi ne haa geɗe ɗe catti heen, sabu woni rewɓe ceerti hen kom ban jiyatako debbo wonay defde barme mum wonay fittude wasa toppita tan ko internet woni haa barme suma ewa hen sahaji yum tawne jooɗi ɗoon ene foti laɓɓineede lawƴeede wona ɗoon ngendu mum fof yaa heewa taare en koppe en tawa debbo alanaa ɗum tan enayi internet mum enayi caɗeele he no tijantugoni wiiri ñannde ni neɗɗo ne waawi arde e ndeer galle salmina daroo taw goto fof tukki internet muɗum haalata hay gooto ene gaa ene whatsapp ene gaa ene haala ene gaa ene nodda walla ngaraa njiya ceerno walla njiya musiɗɗo aɗa yiɗi haalde mum donc on ñaldonaa hiira taw ko téléphone ŋaaji kadi on haaldude aɗa waawi arde ɗo jooni e sal tawa nene e baaba e ɓiɗɗo e seeɗa fof ɗo njooɗi goto fof tukki e téléphone mum ene nodda ene haala ene ƴeewa ene witta njiya yeewta nde ponno yewtinde ɗum ɗon natti ngara hannde galle nattanode sukaaɓe ne piƴat nattanode sukaaɓe ne diddondira taw goto fof heɓe ko dow leeso mum walla ko gonnduga ene lobbude walla e lescaali ene jogii internet muɗum ne haala wonɗaaka ɓe wonde ɗoon ɓe kala hannde dañde buuɗel busa ɓurnogas yiɗel ko dañde ei ko soodi pas haa waawa waɗde heen ko welaa walla yiide heen ko welaa eyi ɗum ɗoon fof ko sabu internet e ndeer internet heene kadi en njii yimɓe heewɓe mbaɗa ko wooɗaani ko feewaani ko hawraani e charia ɓe njooɗo jooni e genal tawon maayi toon ɓe jogii téléphone ŋaaji noɓe ɓe nodda ɓe njooɗo gaa e dow janaale eɓe piima gaa maayɓe eɓe nelda eɓe kala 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 ko boni kala ko feewaani njiya ɓe mbaɗ ɗum hay hannde nagge nii hollu ɗum no hirse walla puccu hollu ɗum walla jawdi hollu ɗum no hirse ko huunde nde ngannduɗaa so tawii won cuhlon njiiɗumen ɓerɗe mum ne mbaawi dillude ɗum ɗo fof en kesra eɗen mbaɗa ɗum e ndeer internet e ndeer internet en njii hannde kala ko ñalli daabia waaloya kobbillo walla ñalloya hong kong eyi walla kadi fof kede yaha gaayen haa fanaye walla haa beelinaaɓe alaa fof ko dillata jooni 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 e teene kadi ɓuri haawnaade wonko heewata e ndeer wuro maaɗa wonɓe caggal wuro ɗanniiɓe wonɓe kongo en walla wonɓe centre afrique en ko nannde ibrahima aɓa lamma en ɓe tinata wonɓe ndeer wuro ɓe tinaani yawa goto fof hannde ne jogii téléphone mum mbaɗɗo internet ene ƴeewa no bettiri neɗɗo gila e yaaɗum haa ko haali so ñaamata mbedda so sukaaɓe piƴata so gertooɗe kaɓata so tawii ko nayi cippirta ɗum ɗo fof han kadi nana waɗa e ndeer wedde alaa fof ko jogii heen sutura hannde ɗum ɗoon ene woodi njiyaa neɗɗo ala salmindema ɗo salmintomaa ɗo wooda ko naamdema taw woni ko ñukkinaade mo huɓa internet muɗum wonaye waɗde arresté haalaaji moon walla noddaa ɗum e téléphone e téléphone mo noddaa ɗum o ala haala ɗum haala séro taw kañum woni koye waɗde enresté ñannde kaalɗo ɗon fof so a debbo so a gorko on maa ɗum menacé o neldumaa ɗum e ndeer internet woni on neldumaa ɗum ordinateur uji han kadi aɗano fof yaarum ɗum waɗi hannde hay laamuuji he so aari aɗa waɗe audience aɗa haalda e mawɗo leydi walla aɗa haalda e goɗɗo ɓe ngannduɗaa koye ligge he goto fof ƴeewa ko so tawi ko internet ma ko huɓɓa koko ñifaa sabu hannde hay gooto ko walaa kay gooto e internet o noon wonaa tan téléphone ŋaaji ene woodi ngeɗon ko wayno bikuuji en ene woodi ko wayno pegge en ene woodi ko wayno caka yon tokoson en koto ngannduɗaa gootel no fof ene filma ene haala ene woodi ngannduɗaa wayi kono ko wiyetee kléji usb en ene woodi geɗe goɗɗe mbayi gon islo yon tokoson ene woodi goɗɗe taw koye karne ngoni ndeɗo waawi artu ɗo enayi karne muɗum taw karne o taw won toon ko enregistre taw attinaani ɗum waɗi hannde kala ko neɗɗo ne haala no fonno huldude aduna o woni yo ɓeydo hulde koye sabu hay gooto anndaa ɗo nawete hay gooto anndaa ɗo hirnde e kala kaalɗo yaato kadi ne waawi haaltude sabu hannde internet uɗi ko bonni no feewi hannde geneseeji mbaɗan njiyaa gooto fof ɗo jooɗii ɗo en ɗo deƴƴiɗo deƴƴiraani dey sabu yurmaade maayo ɗo deƴƴiraani sabu moƴƴinde sunno o sunaade alaa ɗo njiiɗaa ɗo gooto fof koko jimi koye internet mum nana waɗa message uji ne nelda nana filma haala kaaletee ka nana haala ko woni e oɗon galle maayo nde ko ni yaari walla dewgol ngal ko ni yaari walla kaari ɓe wiɗo ne wirti ene ɓurni wutte mum walla kaari kaari kaɓii kaari duɓdii kaari weɗiini hen kaari hanki inni ɓingel dewɗo dañi han kandi ne alaa fof ko suuɗi alaa fof ko renta alaa fof ko haaletaani njiya yimɓe njiyaa e ndeer jamaaji almaami darooni juulna tawa internet gonɗo e ndeer téléphone mum ko baaba maali jimat toon walla ko gonɗo gonɗo njiyaa wiya allahu bar nana internet o nana téléphone o wona e sonde e ndeer jamaa he goɗɗo jaabo ga goɗɗo kañumne kadi wona e sonde e kala jimɓe ne njiiɗɗen ngannduɗaa ne hersitnoo gila e alma meɓe haa e juuloɓe ndeer jamaa goto fof ne jogii ɗen caɗeele njiyaa neɗɗo ne jooɗi hakkunde wasif téléphone mum sona tawa kadi won jimri ɓurndi hulminaade woni heen njiyaa neɗɗo ne aɗa juuraade seernaaɓe
والله ني يا هاجم مدن تمورك اللي فار تاورنا هين كون جملو سمان